mallum en andinoɓe ɓikkoye jangugo qur'anu ɓe jangata tafsiru be fulfulde e bo ɓe ɗo andi jangugo français ma bo english. On ɗo andinira fukaraɓe moɗon jangugo qur'anu be manana, ma bo on andinirtaɓe jangugo qur'anu be mana. Deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye je moɗon e fukaraɓe moɗon. Min ɗon balla mallum en andinoɓe ɓikkoye jangugo qur'anu ɓe andinira koye qur'anu be mana. Mallum jo mo yiɗi jangirde moɗum wata ɗo janginira qur'anu be mana fu windanam ha google mail ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE, ma bo ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE, ma bo ha Facebook mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore, ma bo ha Telegram mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Audio mare wurtoto tongode nde sonotirta be am gal Telegram ɗo ha les suraji man. Ɓingel ngel jangata l'école ma bo school ngel ɗo mari téléphone Android fu hollan on non yerbirta biol ha Facebook, ma bo ha Telegram, ma bo ha Google Mail ɗum koyɗum, e ha YouTube mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Suraji man ɗi fu ɗi mburtoto ɗi ɗo tokkotiri ha nokkure woore. Suɓangol yiɗi heɗito kala surawol fu yoga fayidaji gonɗi ha muɗum ɗo windi ha les audio muɗum, e non laabi ɗi conotirta faago e am. To ɗum saaro on ɗo heɗito bo ande Allah waylata ko woni ha yimɓe ha ɓe ngayla ko woni ha nafsuji maɓɓe. Allah jippininde alqur'anure ngam manaji mare taskite e hutinire. Njare ɓikkoye moɗon ha mallumen ɓe janginirta qur'anu nde fuu be mana, be deftere nantinore qur'anu faago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Koye anda manaji qur'anu ko woni ha nafsuji ma koye wayla, nafa koye, nafa on, nafa ummatore naftira be ko ɓe tammi taskitorago be manaji mare. Ko woni ha nafsuji ummatore wayla, Allah wayla ko woni ha ummatore ɗum wooɗa, ma bo ɗum ɓurta wodgo. To aran heɗitago moɗon, inde am Muhammadu Labaran, binduɗo deftere nantinore qur'anu faago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Kayre nde kaɓɓe ɗiɗi, haɓɓere arandere heɓgo e suratul fatiha, al-fatiha jiiɗo, yago suratul kahfi, al-kahfi lowol. Haɓɓere ɗiɗabre bo ibgo e suratu maryam, maryamu, yago suratul nas, annasi yimɓe. Ɗereji mari wuttudu ɗum arabiya e wuttudu ndu yabo manaji muɗum bindiraɗi be karfeje ajamiya. Ɓingel ngel andi jangugo ko windata ha alluha muɗum ha jangirde e ko windata ha kaye muɗum ha l'école, ma bo ko windata ha notebook muɗum ha school fu jangande. Jus'u maje bo ɗon. Ha kala jus'u fu pirtol kalimaji caɗɗi gonɗi ha muɗum ɗo haragare muɗum, pirtiraɗi no ɓikkoye pamirta je ɓikkoye. Ɗum kayre en jangata. Deftere nantinore qur'anu faago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Suratul Mu'minun. Al-Mu'minun nuɗɗinɓe. Bismillahirrahmanirrahim. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Qad aflaha al-mu'minun. Haqiqa nuɗɗinɓe tinake. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. ɓen hamɓe ɓe yankintoɓe nder julde maɓɓe. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun. E ɓen hamɓe ɓe ɗoyliɓe ɓe acci fululu. Walladhina hum lizzakati fa'ilun. E ɓen hamɓe ɓe waɗoɓe jakka. Walladhina hum li furujihim hafizun. E ɓen hamɓe ɓe renoɓe farjiji maɓɓe. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Koyna dow teriɗɗiraɓe maɓɓe ma bo ko nyame maɓɓe mari, nden andu hamɓe ɓe tana feleteɓe. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Nden mo ɗaɓɓiti gaɗa bolwa ɗum nden ɓeya toon maɗa hamɓe ɓeetiɓe. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. E ɓen hamɓe ɓe waynoɓe amanaji maɓɓe e alkawal maɓɓe. Walladhina hum ala salawatihim yuhafizun. E ɓen hamɓe ɓe ɗo ndena dow juule maɓɓe. Ulaika humul warithun. ɓeya toon maɗa hamɓe ronoɓe. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. ɓen ɓe donata firdausi e hamɓe ɓe dumotoɓe nder muɗum.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين tabiti haqiqa min tagri neɗɗo ebgue coltudi ndi ebgue loope ثم جعلناه نطفة في قرار مكين woti min gaɗi ɗum toɓɓere nder tabitirde hemñininde ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين hoti min laatini toɓɓere heƴƴere nden min laatini heƴƴere tayre nden min laatini tayre iye nden min koltini iye kusel hoti min ƴoŋtini ɗum tagdi wondi nden Allah ɓurɗo wonugo tagoɓe o barkiɗi summa innakum ba'da dhalika lamayyitun hoti andu onon ɓaawo bolwa ɗum tabiti on maayoɓe summa innakum yawmal qiyamati tub'athun hoti andu onon nyalde dargal on ummitinte ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين tabiti haqiqa min tagiɗate jeeɗiɗi dow moɗon emin laataki min woytoɓe min acca tagdi وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون emin jippiniri ndiyam ibgoy asama be fodde nden min jo'iniɗam ha leddi eno minin tabiti min wawɓe dow dillinkiɗam فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون nden min ƴoŋtinaniri on be majam gese hebgoye dibinoje inaboje fonkalloji ɗuɗɗi ɗi godani on ha maje on ɗo nyama hebgoye maji وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين eleki kiɗo wurto ibgoye ɗuuri sina kiɗo funna leɓol e poldi wonango ñaamoɓe wa inna lakum fil an'ami la'ibra نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون yandu tabiti waaju wodani on ha nemorteɗi min ɗon jarna on ibgoye ko woni nder deɗi maji e boteji ɗuɗɗi ɗi godani on ha maji on ɗo ñama ibgoye maji wa alayha wa ala alfulki tuhmalun e on ɗo efte dow maji e dow komboje ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون tabiti haqiqa min nuli nuhu faago e yimɓe muɗum nden o wi ya yimɓe am ndewe Allah ibgoye deweteɗo tana maako wala na on yelika nden on kulatana فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين nden tedduɓe ɓen ɓe kufri yibgoye yimɓe maako ɓe mbi wala o koyna o neɗɗo yeru moɗon oɗo muya no o ɓurda dow moɗon e toni Allah muyino da o jippini malaika en min nanayi ɗum ha babiraɓe min arande en in huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin wala kanko koyna o gorko ginnawol ɗo haro maako nden keɗitanemo ha yaake قال رب انصرني بما كذبون o wi jawmam wallam gam ko ɓe pewniyam فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور
فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. nden min gahay faago e maako no waɗu kombowal be gite min e wahyu min nden nde tawe fi amin wari e huɓɓirde faƴƴiti nden naadu nder maagal ibgu e kala noone ɗiɗi fu ɗiɗi e aalo en maɗa koye naamo konngol arti dow muɗum ibgu e maɓɓe e ta wolwanam haa ɓeen ɓe tooñi anndu hamɓe ɓe yooleteeɓe. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. nden nde tawe a fotiti an e wonɓe hawtade e maɗa dow kombowal nden wi'u yettore wodani Allah on mo hisni min ibgu e yimɓe toñotoɓe. waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khayrul munzilin. e wi'u jawmam jippinam jippinaki barkiɗinaki e an ɓuri jippinoɓe. inna fi dhalika la ayatin wa in kunna la mubtalin. andu ha bolwa ɗum tabiti ayaje no min latake tabiti min jaribotoɓe. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. hoti min ƴontini walderu woɓɓe ibgu e ɓaawo maɓɓe. فارسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. nden min nuli ha maɓɓe nulaɗo ibgu e maɓɓe no ndewe Allah ibgu e deweteɗo tana ma ko walana on yalika nden on kulatana. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. eteddu be ibgu yimɓe maako ɓen ɓe kufri e ɓe pewni pottal lahira e min nemi nani ɓe ha ngendam duniya ɓe mbi wala o koyna o neɗɗo yeru moɗon oɗo ñama ibgu e ko on ñamata ibgu e muɗum e oɗo yara ibgu e ko on jarata. wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. e tabiti to on ɗo tanake neɗɗo yeru moɗon andu onon nden kam tabiti on rusɗiɓe. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. يلika o inanto on andu onon nde tawe on maayi e on laati mbulbuldi e andu onon on wurtinteɓe na. hayhata lima tu'adun. woɗɗake ko on inante. in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. wala kanjam koye na ngendam min duniya min maya e min ngeɗa e naminin min ummitinteɓe. in huwa illa rajulun iftara ala allahi kadiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. wala kanko koye na o gorko o tawi fewre dow Allah e naminin min nuɗɗinanoɓe mo. qala rabbi nsurni bima kadhabun. o wi jawmam wallam gam ko ɓe pewniyam. qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. o wi accana ɗum seɗɗa tabiti ɓe laatoto wasmiɓɓe. fa akadathum sayhatu bilhaqqi faja'alnahum ghutha'a fa bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. nden sikango hooyiɓe be gongal nden min gaɗi ɓe doñere nden dayenga wodani yimɓe toñotoɓe. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. hoti min ƴontini balɗeji woɓɓe ibgu e ɓaawo maɓɓe. ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. ibgu e ummatore artata ajal muɗum eɓe cabbitatako. thumma arsalna rusulana tatra كلما جاء أمة رسولها كذبوا فاتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. hoti min nuli nulaɓe min tokkidirɓe ummatore
kala nde nulaaɗo maare warani nde fuu ɓe pewni ɗum, nden min tokkini yoga maɓɓe yoga, emin ngaɗi ɓe geccaaji, nden dayenga wodani yimɓe ɓe nuɗɗinta. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. hoti min nuliri Musa e derɗi ko Haruna be ayaje min e hujja banguka ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin. fago e fir'auna e tedduɓe muɗum, nden ɓe mawniteɓe laati yimɓe ɓangiɓe. faqalu anu'minu li basharayni mithlina wa qaumuhuma lana abidun. nden ɓe mbi yelika min nuɗɗinana ɓiɓɓe adama ɗiɗo yeru minna e yimɓe maɓɓe jaggantoɓe min. fakadhabuhuma fakanu min almuhlakin. nden ɓe pewni ɓe, nden ɓe laati yibgo e halkaɓe. walagad atayna musa alkitaba la'allahum yahtadun. e tabiti haqiqa min dokki musa deftere ɓadima hamɓe ɓe kanditoro. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. emin gadi ɓi Maryama e dada muɗum ɓe aya, emin gaɗani ɓe joñorde fago e tonde jawmire tabitirde e doggojam. ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. ya onon nulaɓe, ñaame ibgo e birnaji e kuwe bongal nomin mi anduduro ɗum ko on kuwata. wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. e ande nde ummatore moɗon ummatore woore, e min jawmi on nden kuleyam. fataqatta'u amrahum baynahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farihun. nden ɓe taytayni fi maɓɓe hakkunde maɓɓe geɓe geɓe, kala moɓre fuu ɓe seyoriɓe be ko woni har maɓɓe. fadharhum fi ghamratihim hatta hin. nden accuɓe nder wembere maɓɓe ha yaake. ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. yelika ɓe ɗo gikkano e caago ma min ɗo poɗidiraɓe ɗum ibgo e jawdi e ɓiɓɓe worɓe. nusari'u lahum fil khayrat bal la yash'urun. min ɗon jawɗinana ɓe ha hayruji na, accu ɓe kiritatako. inna alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. anduɓe en hamɓe ɓe hultorɓe ibgo e huluki jawmiɓe. walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. e ɓen hamɓe ɓe ɗo nuɗɗina ayaje jawmiɓe. walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. e ɓen hamɓe ɓe kawtanta jawmiɓe. walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. e ɓen ɓe dokkata ko ɓe dokki e ɓerɗe maɓɓe kultorɗe andu hamɓe ɓe wartoɓe faago e jawmiɓe. ulaika yusari'una fil khayrati wa hum laha sabiqun. ɓe a toon maɗa ɓe ɗon jawɗo ha hayruji e hamɓe ɓe artoɓe har maji. wala nukallifu nafsan illa wus'aha wa ladayna kitabun yantiqu bil haqq wa hum la yuzlamun. emin deftinta nafsu koyna fodde bawɗe maagu e deftere nde wolwata gonga nde ɗo haro min e hamɓe ɓe toñatake. bal qulubuhum fi ghamratin min hadha wa lahum a'malun min duni dhalika hum laha amilun. accu ɓerɗe maɓɓe nder wembere ibgu e ɗum e kuuɗe ibgu e ga en bolwa ɗum ɗe godani ɓe hamɓe ɓe huwoɓe ɗe. hatta idha akhadna mutrafihim bil adhabi idha hum yaj'arun. hande tawe min ko iri neminiɓe maɓɓe be yangada ɗonni hamɓe ɓe ɗon gulla. la taj'alul yawma innakum minna la tunsarun. ta gulle hande andu onon on ballatake ebgu e min. qad kanat ayati tutla alaykum fakuntum ala aqabikum tankisun. haqiqa aya jamɗe laati ɗe ɗon jange dow moɗon, nden on laati on ɗo loro dow teppe moɗon. mustakbirina bihi samiran tahjurun. mawnitoriɓe ɗum hiroɓe on ɗon bolwa bitineji.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين yeli ka nden ɓe taskitayi konngol na ma bo ko yottayi baabiraɓe maɓɓe arande en ɗum warani ɓe am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun ma bo ɓe andayi nulaɗo maɓɓe nden hamɓe ɓe yankirɓe mo am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bilhaqqi wa aktharuhum lilhaqqi karihun ma bo ɓe mbiyan ginnawol ɗo ha maako accu o waddani ɓe gonga e ɓurɗum ɗuwutgo maɓɓe ɓe wayɓe gonga walaw ittaba'a alhaqqu ahwa'ahum lafasadati as-samawati wal ardu wa man fihin bal ataynahum bidhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun e toni gonga tokkino giɗaɗi maɓɓe asamaji e leddi e wonɓe ha maji da bonnake accu min jottinani ɓe siftinirki maɓɓe nden hamɓe ɓe ɗoyliɓe ɓe acci siftinirki maɓɓe am tas'aluhum qarjan fa kharaju rabbika khayrun wa huwa khayrur raziqin ma bo aɗo ƴama ɓe yoɓeki nden jobdi jawma ɓuri e kanko ɓuri riskoɓe wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim e andu an tabiti aɗo nodda ɓe faago e ɗatal ɓoocingal wa inna alladhina la yu'minuna bil akhirati ani sirati lanakibun e andu ɓen ɓe nuɗɗinta lahira tabiti ɓe ɗoɗiɓe ɓe acci ɗatal walaw rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun e ko da min kinnake ɓe min kunci ko woni ha maɓɓe yebgo e tora da ɓe ndogi nder ƴaggare maɓɓe ɓe ɗon bembo walagad akhadnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarra'un e tabiti haqiqa min ko iri ɓe be yangada nden ɓe toskitanaki jawmiɓe ɓe jankintako hatta idha fatahna alayhim baban dha adhabin shadidin idha hum fihi mublisun hande tawe min maɓɓiti dammugal jawmigal yangada catuka dow maɓɓe ɗon ni hamɓe ɓe tawɓe gikke ha muɗum wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun e kanko on mo ƴontinani on nande e giɗɗe ɓerɗe famdi ko on gettata wa huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun e kanko on mo rimtini on ha leddi e faago e maako on moɓete wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu wa lahu ikhtilafu al-layli wan-nahar afala ta'qilun e kanko on mo yeɗinta e maynata e luruki jemma e nyaloma ki wodanimo yeli ka nden on kakkiltana bal qalu mithla ma qala al-awwalun accu ɓe mbi yeru ko arande en mbi qalu a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun ɓe mbi yeli ka nde tawe min maayi e min laatake mbulmbuldi e iye yeli ka no minin tabiti min ummitinteɓe na laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalin tabiti haqiqa min inanama ɗum minin e babiraɓe min ibgo e yeeso wala ɗum koye natali arande en qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun wi'u leddi e wonɓe ha maari ɗum wodani moy to on laatake on ɗo andi sayaquluna lillah qul afala tadhakkarun sese ɓe mbiyan ɗum wodani Allah wi'u yeli ka nden on ciftortako na qul man rabbu samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim wi'u moy jawmu asamaji jeeɗiɗi e jawmu joɗorgal mangal sayaquluna lillah qul afala tattaqun sese ɓe mbiyan ɗum wodani Allah wi'u yeli ka nden on kulatana qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun wi'u moy maral kala hunde fu ha jungo muɗum e kanko ɗo yido e yidatake dow maako to on laatake on ɗo andi sayaquluna lillah qul fa anna tusharun sese ɓe mbiyan
ɗum wodani Allah wi'u nden noy on ciirirte bal ataynahum bilhaqqi wa innahum lakadibun accu min gaddani ɓe gonga e andu hamɓe tabiti ɓe fewoɓe mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'duhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun. Allah jogitaki yibgoye ɓiɗɗo ebgoye deweteɗo laataki hawtade e maako nden kam da kala deweteɗo fu dillidi be ko tagi e dayoga maɓɓe ɓangake dow yoga sennuki Allah o acci ko ɓe tindinirta alimil ghaibi washahadati fata'ala amma yushrikun anduɗo birniɗum e ceedeteɗum nden o ɓangake o acci ko ɓe kawtanta qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun wi'u jawmam imma a yinatam ko ɓe inante rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin jawmam nden ta waɗam nder yimɓe toñiɓe wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun e nominin dow nomin guine komin inanta ɓe tabiti min wawuɓe idfa' billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun duñir kalluɗum be ɗum kanjum ɓuri wodgo minin ɓuri andugo ɗum ko ɓe tindinirta wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin e wi'u jawmam miɗo moltoroma ibgoye cokcoktukiji sheyɗanuji wa a'udhu bika rabbi an yahdurun e miɗo moltoroma jawmam no ɗi jaliranayam hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un hande tawe mayde warani goto maɓɓe o wi jawmam lorneyam la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun ɓadima min mi huwa bongal ha ko mi acci nanon fi andu kangol ɗum kalimawol kanko biiɗo ngol yebgoye gaɗa maɓɓe hendode fagoye ñalde ɓe ummitinte fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun nden nde tawe nder luwal fuufama nden lencotirkiji ngala hakkunde maɓɓe ñalde nden eɓe ƴamowotirta faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun nden mo nijirɗe muɗum teddi nden ɓe a toon maɗa hamɓe tiniɓe waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun e mo nijirɗe muɗum koyi nden ɓe a toon maɗa ɓen ɓe dusɓini nafsuji maɓɓe ɓe dumotoɓe nder jahannama talfahu wujuhahum nnaru wa hum fiha kalihun yite ɗo hella geese maɓɓe e hamɓe ɓe toññiniɓe nder maage alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun yelika ayaji am laatayi ɗon jange dow moɗon na nden on laati on ɗo pewna de qalu rabbana ghalabat alayna shikwatuna wa kunna qauman dallin ɓe mbi jawmimin ngabtaraku min ngujalake dow min emin laatake yimɓe majjuɓe rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun jawmimin wurtin min ibgoye maage nden to min lorake nden no minin min toñiɓe qala akhsa'u fiha wala tukallimun o wi goɗɗe nder maage e ta bolwaneyam innahu kana fariqum min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin anduɗum yebre ebgoye jeyaɓe am laati ɗon mbi'a jawmimin min nuɗɗini nden faran min e hinna min e an ɓuri hinnotoɓe fattakhastumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun nden on jogitiri ɓe jance
ha ɓen gejjitini on siftorkiyam e on laati on ɗon jala yibgo e maɓɓe. inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. nomin mi warji ɓe hande ngam ko ɓe muyi andu hamɓe tiniɓe. qala kam labithtum fil ardi adada sinin. o wi noy limgal kitale on jooɗi ha leddi. qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil addin. ɓe mbi min jooɗi nyalde ma bo yoga nyalde, nden ƴamu limtoɓe. qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. o wi wala ko on jooɗi koyna seɗɗa, to ni andu onon on laatake on ɗo andi. afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. yalika nden on gikkino e caago ma min tagri on fijo, yandu onon on gartirtake faago e minna. fata'ala allahu almaliku alhaqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. nden allah laamɗo gonga o ɓangake, deweteɗo wala sey kanko, jawmu joɗorgal teddungal. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. emo noddata deweteɗo goɗɗo hawtade Allah, hujja walanamo ha majum, nden no eccago mako rosuye mako haro jawmiko anduɗum heferɓe tinatako. waqul rabbi ighfir warham wa anta khayrur rahimin. e wi'u jawma faran e hinna, e an ɓuri hinnotoɓe.